bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe wowɓe yebde ayawa haɓirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jetti mawɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗo e Pindi TV guila omo ganduɗa ko baba Abou Samba Diop noon Samba Diop keɗɗo toon ɗo bawɗo wadde feere ha yimɓeɓe mbawa yebde en hano hanirtu ni en jettiɓe kamɓe kala kono tan en jetti galleji diine gondi e nder leydi Sénégal galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall biɗo goo ko Allah tan woni goto ɗiɗi tagodi fo e duniya ko ɗiɗi mbaɗa hen hanki e hande e janggo ko ɗon o wi tati funnague hirnague rewa e worgo ko ɗon o wi nayyi juulen waktuji joyyi ndewen Allahu joommen bajja gala do komo haɓata sa yetti o ɓeydanma kono kadi en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin en jetti galle Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul kono tan en downimoɓe kamɓe kadi e duttugol omo ganduɗa ko Cheikh Béthio Thioune ko wona ko ɗum en calmini galle Alhaji Malick Sy Sawandi galle Mawlana Cheikh Ibrahim Limamullahi Yoff galle Alhaji Mamadou Seydou Ba yewtere men wiyetede holmo woni an guila haade korko ha korko naati en puɗɗorima e korko bisimillah yo Allah rokku en kadi ne wortorade alhamdulillah hande noon eɗen bismi goto e sukaɓe ko sukaɗo batte duuɓi kono noon ko mawɗo ɗo batte hakkille woni omo ganduɗa ko Dawoudou Diallo eɗen mbawi wiide no wiyete tubankore ko islamologue neɗɗo mo ganduɗa kadi ko jaruɗo fannuji kewɗi ko neɗɗo mo ganduɗa ko sanɗo duɗal jaabi ha tirde ko on bisminon ɗo kadi hande e yewtere men holmo woni an e nder lewru korko ɗum noon Dawoudou Diallo assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ighfir lana warhamna wa afina warzuqna. Ba muyda salminama ha weltanama en calmini dendagal galle o gila e mawɗo tan ha suka moni foof ñaganama Allah moƴƴere wiyama to woni ene woniri yo jaami kisal Allah subhanahu wa taala yo woni muɗum. Ko wona ko ɗum Dawoudou Diallo holmo woni an? Alhamdulillah en jetti Allah ko adi foof ba mawɗi so tawi a namdimama holmo woni min donc ɗum ɗon mboɗo softa jabare en saabu neɗɗo fof ne andi hoore mum ko adi foof gadirtomi mino ko mbiyetemi ko Dawoudou Diallo jeeyami ko Ali Wuri Sara Keɗele donc guiɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo mo ganduɗa kanko ɓuurimi yidde yimɓe sallllahu alayhi wa sallam jibinaɗo toon to Ali Wuri wuuro ngo jeeyango mawni Ali Wuri donc itti ɗum Ali Wuri tan ko mbiyeten diplôme baccalauréat umma ɗum toon arde ɗo e nder Dakar gam jokkidde jangde muɗum e on saaha kadi fayi duɗal jaabi ha tirde woni université Cheikh Anta Diop mo Dakar toon to département arabe toon janggat ha joni kadi ene dilla ko mbiyeten jayniyankagal ene woni e école mo ganduɗa wiyete ko Iman filiére mo mbiyeten journalisme et communication woni tan ko mbiyeten banggue humpita e jaydiyankagal ɗum janggata kadi ha joni ene liggo toon to mbiyeten haalirde men Teccan ko jaydenke toon kadi ko animateur émission mo mbiyeten Sira hono ko haalata ko gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wondude sahbaɓe muɗum ko noon Seydi Diallo a weltanadema toon caggal to mbara ala caɗele ɗe ɓurɗa teskade toon feewi ummadema ha adema dañde gueɗal gadigal woni baccalauréat mbala ala caɗele gonɗe hakkude ɗe mbawɗa teskade ɗe mbawɗa simtande yimɓe hande yeɓoɓe a yawa habdude Pindi TV caɗele ɗe ganduɗa ko teskinɗe ko noon tigui ɗum ɗon kam ko hunde kewore kala saaha surtout sa woni suka ka janggowo ko école jangata saabu puɗɗotoɗa ko mbiyeten école primaire paya CM paya mbiyeten lycée donc hadema dañde bago caɗele ene keewi hen bon guilay jangde no jangguirta guila ko ganduɗa e moyen aji toujours ko hunde nde ganduɗa vraiment ene tawe toon guilay ko mbiyeten devoir uji saabu banggue lycée o ɓuuri hewde toon koko mbiyeten devoir uji saabu hadema wadde composition ka baɗo devoir noon kadi sahaji ene waɗa daña moyen sahaji ene waɗa mbasa dañde moyen sa dañani moyen noon ɗum ɗon kadi ko caɗele e jeeyaɗe hen e ɗum soɓenni hay guiɗe grève uji nden on saaha grève uji ne mbaɗatno par ce que mboɗo teskito hitande nde ganduɗa hitande e nder jangde hitande musdemi hitande mbaɗatnomi 3e hitande ganduɗa waɗi grève eɗen mbawi wiide ko 2e section sa yaaha ko examen ji ɗi mbaɗano oɗon saaha nde min mbanno BFM e ndeɗon hitande waɗi grève aji no fewi ndeɗon hitande kam ko hitande ganduɗa ɓurde musdemi ɓurde kadi waddemi marqué
donc hitande yejjittaki kadi vraiment ha kaddi gurdam ko noon tigi a waɗi roɓinde jawɗo yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ɓe dañi kadi ni humpito jaaju caggal mum ko an ardemo Dakar wonde sanɗoɗuɗal jaaɓe ha tirde garrangal maga beela no waɗi tan yimɓe kadi ɓe ganduɗa ko heɗɓe caggal gam wawɓe wallede tawno sanɗaji ɗi yimɓe ne tesko saha no jogo caɗele ɗe ganduɗa ko tengtuɗe sanɗaji duɗal jaaɓe ha tirde mbala ɗen caɗele keɓatama ko noon alhamdulillah joni e caggal nde dañen baggo garɗen ga en mbawi wiide waɗi caɗele waɗani donc waɗi caɗele c'est que ummade gandanɗa hoorema eɗen mbawi wiide ko wuuro e wuuro walla mbin région e région saabu région no Matam oɗon gandi no woɗɗodiri e région de Dakar gummuɗa gara ga hay goto a anda ga en ɗum ɗon ene waɗi caɗele guila no garuɗa ni kono alhamdulillah caɗele ɗe juutani saabu ene jogui mawniraɓe men mi salminima en passage mawnam ne wiye e Demba Sy ko neɗɗo mo ganduɗa mi salminimo no fewi no fewi e kawam biyeteɗo Amadou Boubacaraki Diallo neɗɗo mo ganduɗa kañumne dari darde fayidinde Amadou Boubou Diallo mo ganduɗa kañum woni DG radio Taccan en calminimo no fewi kamɓe eɗen mbawi wiide kamɓe woɓɓe enen gandi en mbawi limtude sen limti tan enen mbawi heewi caɗele donc il faut jaaha law ne mbawa dañde place no hannirta ni ne mbawa jangde taw ganduɗa hoorema aɗa wonde hakkilantagal ma ko wona ko ɗum a haali gonɗa koye ko banggue arabe o ƴettuɗa kadi ka guiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gonɗen koye lewru korko beele e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ina mbawi andude holko taki ƴettuɗa hello heerego arabe o hol sababu mum eyyi hello arabe ko hunde nde ganduɗa mi ɓooyi yidde ɗum kadi hunde nde ganduɗa ƴeftimi ɗum koye babam Moussa Diallo yo Allah yurmo ɗum yaafo ko kañum ƴeftumi kañum ne ko jiɗɗo arabe saabu omo nehimini ndiɗon needi kadi jinnaɗam debbo kadi tako Camara kañumne kadi mi wiɗum yo Allah yurmo yaafo kañum ko yalti aduna kañumen jangguinimi ndeɗon jangde koye gandanɗa hoorema koyeɗumen nokkumi e jangde arabe saabu somi waɗi rappel seeɗen ciftiri en gabbitimi caggal nde janggannomi primaire nde somi yeehi mi janggoyi école français o so tawi samedi dimanche ari mi yahan mi janggoya école arabe ewa nenam nawatan mi janggo toon Allah waɗi e on saaha mboɗo weeli hen hakkille mboɗo dañi hen hakkilantagal saabu hayso composition waɗama aroɓe ñande fof ne jangga ɓe mboɗo ƴefte hen ganduɗa hoorema parmi les 5 premier joyi ardiɓe mi yawtataɓe en yimɓe saaha garan gallamen sah ene kalde jinnaɗam debbo mbiya yaltino école français nannuma école arabe saabu hakkille o ne weera arabe a taw kadi hunde ko Allah hodirani fof wonata Allah waɗi noon après jokkinmi jangde français nde mboɗo jangga mboɗo wadde hen Allah hokkimi hen gueɗe kewɗe hay alqouranul karim o ko dañmi hen ko koye oɗon école arabe gonɗo toon to Ali Wuri ko toon gandumi ɗum toon mbawmi ɗum finalement après jaami ha collège sa dañi ko mbiyeten certificat yeehi collège 4e sa ari ha ɗon aɗa waɗi choix cuɓaɗa ɗemgal biyetengal arabe ɗemgal biyetengal espagnol ene woodi PC e on saaha mbimi kadi yande hawre tellade mboɗo yinno arabe donc ƴeftumi choisir mbanmi arabe continue mi arabe o ha dañmi bac garmi ha premiére sa ari ƴeftata ko langue mo ganduɗa wiyete ko langue ɓuurɗo tedduɗe e ɗemɗe ɗe kañum woni dow kañum ɓurata mawnude koyaf c' est à dire ko waɗirte multiplication joni ƴeftimi ngal ɗon ɗemgal Allah waɗi dañmi bago kadi mi dañi moyen moƴƴo mbaɗmi kadi dañmi bague nde a waɗat choix holto jiɗɗa waɗede orienté mbaɗmi ɗum kadi mbaɗama orienté duɗal jaabi ha tir université Cheikh Anta Diop toon to département arabe Allah waɗi dañmi ko jinnomi ko beele département arabe o waɗani caleɗe hakkude mum e ɗemgal français o aussi yimɓe ne teski e nder leydi Sénégal way kono français o tan yimɓe ɓuuri wawa ƴettude saaha anglais o seeɗa joni ƴettude diplôme ɗum ɗo banggue arabe o beele waɗani ma tampere seeɗa ne waɗi tampere ne heewi tampere on saaha sababu so tawi ari département arabe enen gandi ɗo Sénégal ko oɗo saaha eɗen mbawi ko joni mbaɗɗen reconnaître diplôme arabe walla janggoɓe arabe ni eɗen mbawi de maniére général par ce que en nden aɗa wawi dañde bague ma jalta jaaha les pays Maghreb c' est à dire Maroc en Tunisie en ɗeɗon leyɗele jaaha jokkitoy toon jangde maɗa e on saaha ne waɗno caɗele kono joni kam alhamdoulillahi rabbil alamin ene joga département arabe spécialement ko pour arabe jangguete toon arabe kadi e français sa ari toon wona arabe o ɓol noon wona ene waɗi ko mbiten jangde français o ko hendindinta ene waɗi matière aji français ene waɗi matière aji arabe saabu sa yi jeeyi civilisation islamique ene waɗi matière aji français ene waɗi matière aji arabe donc e gueɗe kewɗe nan toon ko arabe e français e ndenditta ko ɗum ɗon janggata ɗum ɗon kadi ene waɗi e caɗele par ce que comme genre minen ni min ko bac français dañi gonga ene waɗi arabe kono sa ari an arabe gonɗo université o ko arabe ko dow woni ko montuɗo donc sa ari an ko bac français dañƴa aɗa jogo caɗele wadde intégré e nder département he par ce que niveau ma arabe waɗɗani no fewi ɓuuri wawde tan yaade hen no fewi ko ɓen ɓe ganduɗa dañi ko bac arabe kañum ne gara université ko département arabe goni en daña hen ko mbiten moyen aji moƴƴi moyen aji baɗɗi fayida
sabu kañumen arabo ene poori hen français woni kadi ɓenne enen jogo hen probléme kadi sa ƴeewi département arabe sen tonggui ɓuuri wawde pasde hen walla ɓuuri wawde wasde wadde redoublé wattude classe ko ɓen ɓe ganduɗa ko bac arabe ɓuuri dañde ɓen ɓuuri vraiment wonde condition ngaji moƴƴi saabu arabe o ko toon ɓuuri wadde dominé français o ene usto seeɗa toon to département arabe ko noon yeewoɓe ayaɓa haɓirde pindi tv kadi ɓe dañi belamma ko wona ko ɗum koye lewru korko gonɗen ha haali arabe o no feewi ko nan teska sanɗaji dol jaaɓe ha tirde korko mumen haka ndi de ɗum kam korko mumen woni yoɓe ɓe korata ni kamɓe ɓe korata kamɓe ɓe keewi haala kam noon mbiyata korko mbawɗa haalande yeeɓoɓe ayaɓa haɓirde pindi tv non ko yimɓe ɓe ganduɗa sen jeehi kamɓe kam toon gommi ɗo to janggami ɗo kon département arabe ɗo annadi kadi duɗal jaaɓe ha teddi ko aduna woni toon mbawi ɗum ko aduna par ce que yimɓe ne mbayno leydi a wawa settanade ɓe mbiya ɓe ko horoɓe te kadi a yananaka walla a yiyani kadi a anda kono kam ɓe gondumɓe gurdumɓe toon to département arabe ɓen kam mbaɗani kam ko horoɓe ko horoɓe saabu kor karawane jomum ɓe jokkodirɗa sehlama ɓe jatta ɓe ligguidtota ɓe baddata ko mbiyeten exercice aji tout ɓen fof vraiment ko horoɓe ɓen kam aɗa wawi ñawande ɗumen wonde ko horoɓe kono kantan woɓɓe ne wawi woɓɓe nan toon taw kañumen ɓe ganduɗa kañumen gona horoɓe ɓen kam wawa sappanade ɗumen saabu wonɓe toon ma anda kono l' essentiel min kam ko jokkodirmi e nder duɗal jaabi hattirde mo sekande job ɓen kam ko horoɓe machallah garten koye gueɗe ɗiɗi ka baɗowo yewtere ɗo radio Teccan yewtere diini ɗum noon yimɓeɓe kadi ne belto hen e kala sako wona ko ɗum en jii ko ɓoyani ko wiyede wayno murnugal yo itti en tant que imam anne hol yiyande ma e ɗum ɗon eyyi a weltanama namdal ngal kadi namdal waɗi fayida kadi won namdal actualité bon wiide murnugal yo itti ɗum kam ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde jatta hen ko hunde nde ganduɗa en jonnata ɗum te yoɗani jogorani yodde saabu sen ƴeewi leydi Sénégal hande pourcentage julɓe ɓe ko enen ɓuuri hewde kadi aussi mi sikku kala diine bawɗo wonde neɗɗo ne foti jogade liberté rabbi wiyata ɗum hurriya liberté woni heɓa hoorema jeeya hoorema kanta noon so woni mbiyeɗa ko ma murnoɗa a natti jeyde hoorema min somi ƴefti suwa komin murnotoɗo mboɗiri hankkadi wadde ko Allah wi an gara to janggami ɗo kaɗa kam temboɗo anndi mboɗiɗi école on janngude oɗon école a natti jogade hurri a natti jeyde hoorema wonɗa koye haɗede fodde ma ko poɗɗa wadde ko beele wona falaɗa beele wona jannguji kewɗi ɗi jiiɗen taw ko innitortoɓe diine waɗi laamu ngu hulde wonde so tawi murnol ɗe guittaka saabu jannguji kewɗi en teskima hen ko waɗi ko murnotoɓe joguiɓe wutteji diine ko ɓen garat jana yimɓe est ce que wona ɗum saabi tan ɓe mbi yo murnulɗe iwi ɗum kam so tawi ɗum ɗo saabima ɗum fota wonde par ce que neɗɗo woti yo murno walla o jogo won comportement pawama ko boni par ce que ala ɓa a yiyani muuyi kadi murnade kadi so wona jiɗɗo bonnude islam ko yiɗɓe bonnude islam tan mbiyata murnogal ko waɗoɓe ko boni saabu murnogal wona min haali ɗum wona an haali ɗum hay goto haala ɗum so wona Allah subhanahu wa taala ɗum ko Allah wi yo yimɓe mun ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yami sallllahu alayhi wa sallam o ko ya ayuhan nabi qulil azwajik wa banatik wa nisa'il muminina yudnina alayhinna bi jalabibihinna ay o wi ko ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam wi gandanɗa hoorema suddiɓe ma ɓesgu ma dendagal rewɓe julɓe o haɗani ɓesgu wurande e suddiɓe ala o wi ko dendagal rewɓe julɓe yo gartir voile yo gartir munanteri e ɓalli mumen kadi o heɓidi kanko Allah subhanahu wa taala hay joni o wi kadi rewɓe ɓe yoɓe mbad ko mbiten murnanteri ha yawta becce mabɓe ɗum noon ko Allah haali enen ken julɓe eɗen mbaɗa ɗum yimɓe ne jalta ene mbiya sukaɓe men woto mbaɗ ɗum noon ko hunde poɗɗen darnade haade ɓurani doole saabu enen hannde sen mbaɗi ɗo joni les pays étrangers en jeehi mbaɗi toon exemple eɓe jogui sartuji moɓe mbaɗi e nder leydi mabɓe a suusa waɗi ɗum dépassé enen hannde ko julɓe ɓuuri hewde enen gona hedde 95% de musulman mais donc so tawi en janngoyi wona école aji en kaɗama wadde ko diine men jaaɓi ɗum noon ko hunde nde jaɓata par ce que ƴeewen kadi loi leydi ndi kuule leydi ndi salaki ɗum sinno wonino leydi ndi ene sali neɗɗo murno ya janngoya ƴeewen kam mbiyen wadde ko loi haaɗi n' est ce pas kono wona loi haaɗi ko Allah yamiri te kadi loi haɗani holko tagui eɗen jangga e école aji jomumen ene mbiya en murnotako eɗen jaɓa ɗum ɗon ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en mbawata jabde ɗum kadi aussi kala jinnaɗo mo ganduɗa jaaɓi acciri sababude jangde aduna fof ko aduna haaji sabi ko jangde français so woni to alquranul karim kam jomum wiyatama ko jangde français en jeeya jeeyi ɗum ko tubakoɓe ummi ko banggue goɗɗo ala mi fof en jeeya diine men jeeya ɗum ko jangde français janggo holko jangguirta ko Allah wi ko gam neɗɗo
omo foti ligganaade hoore makko o daña ko wurdi annen jangina ɓesguma so jangi wawa dañde ko wurdi janngo kono an so woni aɗa jangguine ɓesguma yo dañ ko wurdi kono noon jeeyita diino mbaɗa diino second plan c' est à dire mbaɗa diino caggal ɗum noon ko hunde nde ngannduɗa ko fonde rentede so tawi aɗa waɗi ɓiye école ene jangga ɓe jaaɓi ene waɗa ko diino wi ko Allah yamir ɗum ko yo jokkit jomum wona hen mais quant à wiide mboɗo jangga mboɗo acca kadi ko diina wi ko ene jangga e nder école ɗum noon ko hunde hulɓe ne foti rentede ɗum noon Seydi Diallo tawno ko noon jomiraɗo haali innamal muminun ihwa fa asrihu bayna ahwaykum wona ko ɗum garten koye julɓe wiyama ko gotum jomiraɗo haali ɗum kono tan fannuma garten o en teskima korko eɗen hen koye ndun lewru tedduno gonɗen kono korgol ngol a wawa wiide julɓeɓe ko gotum walla gona gotum kala kaɗa haala hen tan ko ma ɗesa jopade ga seeɗa jopaɗa ga seeɗa Sénégal no hordata ni beela aɗa faami aya kalno to innamal muminun o julɓe fof gotum no Sénégal hordata ni ɓe koora hande ɓe koora janggo ɗum kam eyyi ko noon innamal muminuna ihwa ɗum kam ko hunde nde ngannduɗa ko gonga tigui julɓe fof jiiɗi yumma e baaba julɓe noon so hani jiiɗi yumma e baaba il faut jokkodira ko adi fof yooɓe jokkodir en ɗemeje ko adi fof yooɓe jadir ko adi fof oto ɓe gañodira quant à batte korka ka so tawi gam yimɓeɓe mbawa hoddude saaha mum aɗa andi hannde surtout Sénégal ne heewi moni fof to ɓaggi moni fof to ɓaggi ne heewi kono l' essentiel ɗum ko batta tan koko annabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam so tawi lewru yalti walla wiyama lewru yiyama an a yiyani ƴewta komo ngannduɗa ko julɗo omo yonma kadi ko kellifaɗo so wima o yii an aɗa yamira yaw ko julɗo emo yonma ko kellifaɗo yo hellife o wi hellifede hono wayata sa yiɗi hellifede o wawa wonde suka jarte duuɓi nayen joyen ɓeɗon mbawa wiide yi lewru kala jomum ne wawi taw yiyani no hannirta ni walla jomum wasa wonde jalla dal ala ko baba way woni jomum won baba donc il faut on no mbiɗen ni o hellife o woni julɗo o yonma so yonima o yo yi an ka poɗɗo horde mais quant à oɗo saaha no wayni comme no ɗeɗo balɗe ɓennude ɗo Sénégal enen ko ɓuuri hewden ɓuuri tumnade koye commission commission jooɗima ha hedde 23 heures du matin sanga waktuji sappo e tati men dawa nogas tati jooɗima ha on saaha wi yiyani hankadi hokki verdict wi hankadi yiyani yimɓe korani par ce que ko ɓuuri hewden koye mabɓe tumni woɓɓe mbi makka yi Maroc en jeeyi ene mbaɗi liste sur WhatsApp en nelde mbi ɗe leyɗele fof ji en jeddata ɗum mbiyata ɓe jiyani kono l' essentiel min ko ɓuurmi tumnade tan so wiyama makka yi walla Maroc yi il faut kadi yimɓe ganda holi yiɓe ɓe min kam to banggam mboɗo yiɗi andude holi yiɓe par ce que yimɓe mbiyat tan ko leydi ndi yii ala fof mo nanta wiya ko kaari yi ko émir arabe o yi walla ko roi o yi ala wiyata tan ko yiyama ko leydi yi tan ko leydi tan yi te leydi wona neɗɗo leydi ko yimɓe goni hen yimɓeɓe yiɓeɓe eɗen poti andude en julɗo ɓe mbima ko neɗɗo kaari yi ko directeur école yi walla ko oustas yi walla ko imam yi walla ko telle personne yi inde nde ne ya yimɓe fof keɗ ɗin kabruji ko jafaɗa ɗin kabruji koɗi caktadi ɗi ko beela saktoɓe kabruji ɗi ɗon ɓe fotani wodde ko fawa e mumen neɗɗo ɗo tolni fof wiyami yi lewru caktirɗe ɗeɗon kabruji aɗa andi a haali woni joguiɓe commission ƴeewoɓe lewru ndu caggal nde ɓe ƴeewi nde ɓe kaldiɗi ɓe mbi yiyako beele yontani ƴette kuulal ngal ganduɗa ina wiye a ɗum ɗo de ko ɓeeɗo tan ƴeewata joni min saabu sa ƴeewi tetti commission o neɗɗo foof galle gonɗo e nder diine e nder leydi Sénégal e boni toon beele yontani tan yimɓeɓe jaaɓa mbaso e mabɓe woni kucca e mabɓe soɓe mbiɓe ko ɗum ɗo woodi yimɓe keddo hen soɓe mbi wodani gandu wodani saabu so ñetti 1997 ko way noon waɗino Mauritanie kono ko laamu ngu ƴetti woni laamu ngu holno ƴettiri arde wiide janggo ko korko walla jangga ko julde kala mbo juulani ɓe garat ɓe ndewa e momɓe ɓe gaddi fetilaji mabɓe eɓe jarno eɓe mbi yimɓe yo jar force beele yontani ɗum ɗon yimɓeɓe daro comme darde ɗesore waade hono nda noon machallah ko hunde nde ganduɗa yimɓe ne poti darade ne poti darade par ce que so tawi en ƴetti yimɓe mbi ko commission en jamiri ɗumen wonde yo toppitonen ɗeɗon gueɗe ko fati darde lewru enen poti franchement enen poti kadi wadde ɓe respecté enen poti kadi tumade e mabɓe ɓaade en pelti en ƴefti oɗon commission waɗama autorisé nana woni leydi kala hitande jomumen ne ƴeewa enen poti wattude mumen hakkille en mbiyani noon kadi woɓɓe hooroɓe taw commission yamirani ɓene kadi ngala e korko mumen l' essentiel duttoɗen tan kono mbimami ɗo neɗɗo ne yonma ko kellifaɗo ko julɗo so wima o yi hoor Seydi Diallo min ko ɗon tan jomum ɗum ɗo hunde nde ala luural lewru kadi sa yi ɗum ala kam ko ɓuuri kam jiya lewru koora jiya lewru juula sabu wiya so tawi a hoori ha woni balɗe nogas jeenayyi continue capantati ɗe so woni capantati no yiyani lewru tati par ce que balɗe capantati haali wawa ɓurde ɗon so tawi no hoori nogas jeenayyi yiyani lewru no mbirumami nani a nanani ɗum a yiyani ɗum wadde an
poɗɗa ko continue capantedde sa timmini capantedde kam a yiyani nde ɗon poɗɗa hadde par ce que ɓurta balɗe capantedde Diallo wonani en belamma ndeysan hay hama hojomaji ɗi koko kuuɓi ko wona ko ɗum nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam nani e nder haala ma o jangani en to batte lewru to lewru eɗen paami nduma yorta tigui capantati kono noon so tawi a timminani sa yiyani hade capantati ɗi nogasi jeeɗiɗi mbiɗa timmin capantati wonani en belamma no feewi ceerno Dawoud en jiiɗi en arde ɓourngal sukaɓeɓe korka kono ko hojomaji ɗi kuuɓi konngol ma battinigol ɗum noon Allah jarama jaram bammude a yettama a ñaganama Allah moƴƴere en mbi tan hunde waɗi fayida kadi aussi en calmini dendagal bandiraɓe ha joni en jettiɓe ko ñagat tan wiide kadi yimɓeɓe yo gartir hakkillaji mumen e lewru korka tigui saabu lewru korka ko lewru yurmede e lewru korka ko lewru ndu ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala o en wawi yafadema bakkutuji ma foof foof saabu Allah subhanahu wa ta'ala o wi kañum yoɓanto hoore mum korɗo saabu kañum andi korɗo o wacciri ñamde makko sababuni am e yarde makko sababuni am ɗum noon ko min yoɓata korɗo hunde fof mboɗo wawi hokkude ɗum goɗɗo yettini ɗum ha yeddi korka wadde ɗum noon wadde korka nanguiɗen kunuɗe men aussi ganden ko kalɗen ganden ko jaaten ganden ko jewten ganden ko dareten ko ɗum noon kadi aussi wawata wallude meɗen korka wona wasde ñamde wasde yarde tan ala wadde a waɗan respecté gueɗe ɗe foof saabu korka ko needi Allah woni koye needema ene fewna ko mbiɗen hulquma comportement ma ɗum ɗon yo Allah jaɓan men yo Allah fewni men Allah suuren aussi korka gasa e dow jaam yimɓe daña moƴƴere daraja so tawi wonko kalɗi ɗo ne feewi ne yuɓɓi ɗum noon ko Allah subhanahu wa ta'ala hokkiɓe neyti ndi e ɗemgal ngal ha mbaɗi mino hannirtani so tawi kadi tatama juumama wona ɗum wonno anni o ko wadde ɗum no hannirtani a salminama weltanama hasa assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon bandiraɓe wooɓe yebde ayaw habdirde Pindi TV en jetti bandiraɓe kala tawateɓe ɗo e galle o gila omo ganduɗa ko keɗɗo toon to karallagal ngal baɗowo feere kadi ha yimɓeɓe jiiye tawno wonde softene makko e gilli makko aussi en ñagantomo tan jodde balɗe tawno ɓinguel ñiiwo ñagantake mawnude ñagante ko jodde balɗe wondude Thiat Walo ko noon Dieynaba Diallo Mariatou Fall ko noon Bintama Sali ko noon Tawtara Salimata Diop en jetti bandiraɓe kala ko noon Abou Habsat Koumba Hamme en calmini ɗum no feewi wonno koɗo men ko omo ganduɗa ko Dawoud Diallo gorko gonɗo toon to Duɗal Jaabi ha tirde kono ko tawate toon kadi ɗo radio Teccan min beltima no feewi Dawoud Diallo Allah jarama merci beaucoup